jam wale mon bandirabe musibe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi aljuma sappo lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jandeji leydi Sénégal enen puɗɗoro e jande groupe Futurs Médias nde jande l'Observateur holno ɓe mbaɗiri e gartiɗi natal mabɓe kam simen janiyankoɓe ɓe garti ko e nangugol Aliou Sall gonnoɗo ete meñum e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal on woni Aliou Sall hono waɗiri kam simen janiyankoɓe ɓe kolliti kay kanko Aliou Sall e ko jeeyi alhaali ko jeeyi sababu alhaali o jagga ɗum koko yowiti e on ɗon terrain mo ganduɗa kay ko ina tolni e 1000 métres carré ɗum ene jeeya e sababuji ganduɗa kay kanko on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay ko Aliou Sall fawama jungo hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende jayde l'Observateur ko wona ɗum ko kam musimen jaydiyankoɓe ɓe garti e ngal pottal ngal wadde hakkude leydi Sénégal kam e Sud Soudan ɗum koko yowiti raftodiral coupe du monde 2026 jayde ganduɗa kam woni jayde Walf Quotidien arti hen witande ko ɗo saaha ko caɗele woni ni o mo ganduɗa kañum woni e Macky Sall gonnoɗo e hoorejo leydi Sénégal ɗum ko caggal ɓen ɓe ganduɗa kañum goni e sukaɓe makko ene mbaɗa visé wonande kay justice wonande kadi o mo ganduɗa kam woni e keyni ko ha ni e miñi ko ɗum woni kay oɗo saaha joni ko ganum tigui rigui woni ko wonanimo hono no jayde nde waɗiri kam musimen janiyankoɓe jani Walf Quotidien ko ɗum ko kamɓe musimen janiyankoɓe ɓe garti ngal ɗon pottital ngal ganduɗa kani foti wadde hakkude leydi Soudan du Sud kam e leydi Sénégal koko yowiti e ɗaftodiral coupe du monde 2026 ɓe mbitande ko Sénégal ene wawi wadde qualifié so tawi kay ko toon to Juba rewoyi toon to ganduɗa kañum woni Lomé e ngal pottal balawal hakkude Congo kam e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni les éperviers di Togo jayde les Échos arti koye alhaali on mo ganduɗa kadi ko joyi sababu nangugol o mo ganduɗa kam woni Aliou Sall miñiraɗo e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal o mo ganduɗa kam woni Aliou Sall kolliti noon wonde ka Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum kamen kala mbaali e jammu men gadiɗo toon to garde à vue hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal mum ko wona ɗum ko kam musimen janiyankoɓe ɓe garti e o mo ganduɗa kañum woni alhaali Madiambal Diagne mo ganduɗa kay oɗo saaha joni kañumnen e deƴani nana suuta konnguɗi mo noon ina tawe e nder jani ganduɗa kay ko woni jani les Échos musimen janiyankoɓe ɓe garti ngal ɗon pottal ngal wadde sanga waktuji 13 hakkude leydi Sénégal kam e leydi Sud Soudan jayde L'As Quotidien arti hen ɓe gartande ko alhaali o mo ganduɗa kam woni Aliou Sall kamɓe musimen janiyankoɓe hono no ɓe mbiri ɓe mbitande ko mo ganduɗa kañum woni couple Sall placé en garde à vue ɗum hono no ɓe mbaɗiri ɓe mbi ɓe ndewiya noon ko ina tolni e 240 millions de francs CFA woni ko wiyete ko temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e millions de francs CFA ko ɗum woni ko ɓe ndewira hono noon jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ko wona ɗum ko kam musimen janiyankoɓe ɓe garti e ngal pottital ngal leydi Sénégal hakkude muɗum e leydi Sud Soudan hono ɓe mbi ɓe mbitande ko faux pas kam woni tan tahtugol kam ɗum kam ene haɗa wonande kay kippo gendijo mo leydi Sénégal musimen janiyankoɓe ɓe garti e on ɗon rafi mo ganduɗa kañum woni la vallée du Rift ɓe kolliti noon wonande kay 16 kawri e ladial wonande on ɗon rafi ɓe kolliti ko ene tolni e temedere 19 ene gondi e rafi o jayde nde arti hen jayde La Tribune kañum arti ko e ko yowiti alhaali ɗen diƴƴe ɗe ganduɗa kay ko tuɗɗe toon to banggue rewo leydi ndi ha to banggue rewo ɓaƴƴo hirnangue e leydi ndi toon to banggue diwan mo Bakel ɓe kolliti noon wonde kay ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jibinande département de Bakel hoɗɓonɓe toon to caggal leydi kañumen kay oɗo saaha joni nana namdo holɗo rewi ɗin 8 milliards biyanoɗi yaltinama e hitande yawtude ko yowiti e ɗin ɗon ganduɗa kam woni ɗen diƴƴe ɗe ganduɗa inondation ngaji bannoɗi e hitande yawtude hono jayde nde waɗiri e gardidi datal muɗum ko wona ɗum ko kam musimen janiyankoɓe ɓe garti e jaggal o mo ganduɗa kam woni Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum hono no ɓe mbiri ɓe mbitante ko Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum foof mbaɗama ko wiyete ko garde à vue hono no jayde La Tribune waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Point Actu ko hen arti ɓe kolliti tan nde wonde oɗo saaha joni ko caɗele woni ko wonani famille Faye kam e famille Sall nene mbaɗe traqué toon to ñawoje kolliti caggal nde o mo ganduɗa kam woni Mansour Faye ɓiɗɗo e hoorejo leydi
leydi Sénégal Amadou Faye wondude e Aliou Sall kam e cuddi ɗum kañumen kala oɗo saha joni hangoni ko e jimadi kanda kañum woni justice hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Rewmi Quotidien kañum ko hen arti ɓe mbitan ɗe ko dik kay ko kañum woni ko fawi junggo mo ganda kañum woni Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum kamɓe ɗiɗo fof noon ɓe mbaɗama placé en garde à vue kono ɗum ko kam musidmen jeynakoɓe ɓe garti e alhaali mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Sud Quotidien kañum arti koye alhaali coftal ɓalli en ngal pottal ngal ganduɗa kayne jogori wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Sud Soudan saga waktuji sappo e tati ɗum koko yowiti e ɗaftodiral coupe du monde 2026 hono no ɓe mbiri ɓe mbitan nde ko baroɗe nene e goni e mo ganduɗa kañum woni virage cakkitiɗo ko yowiti e qualification mumen ɗum koko yowiti e coupe du monde 2026 ko ɗum ko kam musidmen e jayniyankoɓe ɓe garti e nanggal Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe jayde coftal ɓallide jayde La Tribune Sport kañum arti ko eko yowiti on ɗon coupe du monde 2026 hono no ɓe mbiri ɓe mbitande ko Sénégal Soudan ñalawma hande o ɓe mbitande ɓe ganduɗa ɓe goni baroɗe teddugal leydi Sénégal ene mbayno ko taɓal gotal keddini ɗumen yettade toon to dewlaji dontude Amérique Canada wondude e leydi Mexique hono no ɓe mbaɗiri ɓe gartine kadi ɗin kippuji ganduɗa kay ko tawateɗi dunde Afrique ganduɗa mbaɗi validé e tikkeji mumen ɗum ko leydi Algérie ɗum ko caggal nde Algérie heeɓi polgu ñalawma hanki o hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Record Quotidien arti ko e gonɗon ngalɗon pottital hono no ɓe mbiri kam musidmen jayniyankoɓe ɓe mbi ko hakkude Sénégal e leydi Soudan saga waktuji sappo e tati wonande kay kippo gendijo mo leydi Sénégal ene wawi waɗa validé e tikke muɗum e kikiɗe e hande o walla e mbiyen e betawe hande o ɗum ko caggal nde Sénégal fooli on ɗon kippo mo Sud Soudan e ɓe ganduɗa kañum woni République démocratique du Congo heɓani polgu toon to Lomé hakkude muɗum e kippo gendijo omo leydi Togo bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubnadade ko sifa e kele kaden e jeyndeji leydi Sénégal aadi meɗen e ruɓido jeyndeji wonata ko altine soko weeli Allah ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama juma mubarak